weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to de charaka to bokkula to seynimaji to seynimaji to muno hidda to muno dina to ngappugu to jokkudi to helbira to boggela ceeli to agrisa to sincana jakiri to hudallahi to mafondu to lojolo to jingue jeeri to jeeriyela tumbere ko on takkusan juulam ha e nder galle jajaɓe to dal hayen e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo leydi ndi kikiɗe hanki o nde o umme jonde jagorde ko ɗon ƴettiɗan makkandi o yaɓani to leydi Guinée Bissau to leydi Sénégal ko temedere million francs CFA ko ballal Serigne Mountaga Mbacké khalifa général Mouride ko fati e jokkirgol jumamo Tivaouane to leydi Mali kutulaka Jonathan gasnino mission mu haalaɓe ko ñalawma hande o fonno e fodde kono noon o faadi ha ñalawma janggo beele omo tawtore joƴƴina gol banda o min jagorɗo leydi min hoorejo leydi ndi ko banggue transition ha joni to leydi Mali ko koninkoɓe tato jeeyaɓe e visé 5 Sahel malinaɓe mbasi pittali men e janggo wat boniɓe mbaɗiɓe nder leydi hen to leydi Côte d'Ivoire ko jeenayo e yimɓe taw ko ɓattinoɓe Guillaume Soro sokonoɓe guila décembre 2019 kañumen goppita jamma hanki to leydi Nigéria ko camion citerne dimɗunoɗo carburant ha heewi kañuma waɗi accident e dow route national autoroute ko yimɓe dow autoroute wonti cummu ko famdi kala nogas tato neɗɗo wasi hen fittande mum bisimilla mone ketti hotodirte joni jahannoɗen ɓatake siftinde e ɓatake tintinde ummorade e docteur Djibiso ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djibiso ko labɗo reedu malaɗo wone laaɓaɗo golle muɗum docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol ko wayno fibrome dogam site ko wayno kiste e rafiji rewɓe ronkuɓe sowade e rafiji rewɓe wonduɓe ellaji musli kala docteur Djibiso le grand guérisseur ene safra worɓe usraɓe goragu e jippiɓe e leece e fiɗaɓe kala le grand guérisseur docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol o hettete noon hawa anda rafi gonɗoɗa hawa yenana tigui rafi mo gonduɗa o rokkuma leɗɗe jaltina rafi o ha laaɓo safruma ha cella docteur Djibiso le grand guérisseur ene uddite base mum mawɗo to juma kala garɗo noon ha to juma to radio ŋatamare tawten to jum eto étage radio ngo tawate ɗo sa ngabbi ha 3e étage ma taw ɗon cabinet docteur Djibiso so tawi kadi a ari ha to kiidira to galle almasara to galle nder galle makko tawi waɗɗani juma mawka mo kiidira waɗɗani galle maire mo kiidira ma taw ɗon base docteur Djibiso le grand guérisseur Djibiso e oɗo saaha joni omo tawi tigui e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal so tawi a ari ha to leggal yaraha tawa kadi waɗɗani juma ceerno Hadi Niassa ma yiɗon étage goto ko 2e étage ko ɗon docteur Djibiso tawaten kanko le grand guérisseur docteur Djibiso kala jiɗɗo ko ɓuri ɗon labde mbatta 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko yiɗɓe hebde mo to banggue WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 70 85 72 47 docteur Djibiso le grand guérisseur ene wiye on yen baddu damɗo faade makko ɓatake tintinde e ɓatake siftinde ummorade e ceerno Djibisi ko lasrariyanke laaɓaɗo golle mum
ceerno jibisi kollaɓaɗo leɗɗe bawɗo golle mum malaɗo wune ceerno jibisi ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno jibisi hutorto ko lasrari kawa kadi ene wondi e leɗɗe ceerno jibisi ɗe jogui leɗɗe cafroje fodde sappo e tati rafi coɓiɗo e ɓandu neɗɗo ko wayno rewɓe wonduɓe e ellaji musɗi e rewɓe wuttoɓe e rewɓe deedi musuji ƴantude e rewɓe deedi tuƴƴoji e rewɓe kadi ronkuɓe sowade ha worɓe ronkuɓe ɓesnude kala ceerno jibisi ene jogui kadi leɗɗe cafroje fannuji cafroje fodde sappo e jeenayi rafi coɓiɗe e ɓandu neɗɗo so tawi a yari ɗen leɗɗe maɗi ƴettima ha laaɓa ko wayno ɓen wonduɓe keeceje musoje koyɗe musoje worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leese ha e filaɓe kala ceerno jibisi ene safra yimɓeɓe hakkillaji mumen beñi wonduɓe hendu wonduɓe signere e yimɓe kadi e kala saaha yanoɓe barogal omo safra jomumen ha cella tawa kadi ko hatumeje e lasrari wondude e leɗɗe o safrata jomumen ha cella ceerno jibisi ko neɗɗo newiɗo no fewi so tawi are makko kala no buuɗima foti no doole ma foti kanko ceerno jibisi omo safruma ha cella hay sinno ala hay mbuuɗu so yananama tigui tigui ka miskino Allah ala hay mbuuɗu ene jarnimo sodde leɗɗe makko e wadde gandal makko o safruma ha cella ha jiita hoore maɗa ceerno jibisi ene andina dendagal bandiraɓe base makko mawɗo tawate ko to Nouakchott laamogo leydi Mauritanie to jeere nettek sa ari ha ɗon so tawi a noddi 48 62 54 07 ma hawre almudo makko biteɗo ceerno Hamdou Ndongo walla mbaɗa 32 62 04 99 ko miñi koko almudo makko ne wiye ceerno Alassane Sy ko ɓen goni en permanence ɗon to base makko to Nouakchott udditowo kala subaka saga 9h ha yetto 19h woni futuru so wona no ñande aljuma ko 9h ha midi ceerno jibisi noon kañum jooɗaki e kala saaha ko baɗowo jilluji mum e kala saaha ko nelateɗo ko nelanteɗo ko noddateɗo omo heewi jilluji makko e nder leydi ha to leydi Mali ha to leydi Sénégal kala e oɗo saaha mo kalten ceerno jibisi ne tawe nder falde Sehil Babi ceerno jibisi noon numéro makko ko goto wondemo e nder leydi ha caggal leydi kala ko numéro international jogui o jogui numéro 47 22 80 84 e oɗo saaha mo tawi Sehil Babi kala nodduɗomo ma hemo hano hannirta ni ceerno jibisi ene ɓe en mbadden dando faade makko ɓattake ummorade e maître Adama Baldé ko guindiyanke wittiyanke safriyanke maître Adama Baldé mo hakkille mum meeɗa iwde hay lawol gotol e leñol mum fulɓe kanko maître Adama Baldé noon omo nelda duwawuji makko faade e dendagal Kolda naɓe kala ha tengti noon e leegal 6 kilométre ɗum noon caggal kayde cukalel mabɓe gotel wasno fittade mum tawa kadi yooli ko dow pont biteɗo pont ilel mo Kolda ko ɗon on guel cukalel wasno fittade mum kanko maître Adama Baldé kadi omo duwono dendagal diaspora Sénégal naɓe wurɓe nder leydi Liby ha tengti kadi e jinnaɓe oɗo suka biyetenoɗo Abdoulaye Baldé mo duuɓi 29 balaɗo dow amɗe belade tawa kadi wala ko nder leydi Liby e gollorgal mum to station essence warno ko ñande 10 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas wonno ko ñande alkamisa maître Adama Baldé ina duwono kadi dendagal bandiraɓe fulɓe ɓe gona kala to mbawi wonde kala e nder Afrique ha tengti noon e nder sous région woni tigui leyɗele meɗen caggal kay yo wonɓe e yo layru e oɗo saaha joni caggal toɓoji kewɗi ndiyamde camitona guila noon wasnoɓe guila noon mayiraɓe hen ha gañiɓe hen ha kadi boniraɓe hen ɓe jawdi mumen eɓe daabeji mumen foof tilfi hen eɓe kuuɓeji mumen jani hen e oɗo saaha joni ɓe kuuɓeji mumen gone yoɗaru kala ha kadi dendagal wasɓe hen rimru mumen kala maître Adama Baldé ne duwono en wiye tan kala jayaɗo hen yo Allah lomto lomtina maître Adama Baldé ne andi noon wonde hakkille makko nana e moon jamma ila ñalawma maître Adama Baldé noon numéro ji téléphone makko ko 33 877 00 34 walla mbaɗa 33 877
77 0035 so tawi non ko jiddo hebde maître Adama Baldé to bangue WhatsApp ko 77 454 27 09 maître Adama Baldé ene tawe e nder cité Dalal Jam to Dakar. Today, low battery, please charge. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen gone ñande alkamisa nogas enaya lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabruji men e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabruji men to leydi Mauritanie pujotoɗen alarba hanki kikiɗe caggal kayde ummi e jonde jagorɗe Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie o ƴetti lana makko ndiwo kam o ni to Guinée Bissau notoyade non bismango nando makko sehil makko hono biyeteɗo Umaru Sissoko Mbalo ko hoorejo leydi Guinée Bissau duusimo non ha to bowal ladi duwaje ngal tumsi biyeteɗo Mohamed Ould Bilali ko hoore jagorɗo leydi ndi wondude e ministère secrétaire général à la présidence de la république biyeteɗo monsieur Sakho wondude e jagorɗe kewɗe goɗɗe wondude e cukko directeur cabinet makko wondude e gouverneur naftata banggue hirnangue e hoorejo conseil régional mo Nouakchott Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi o yahani goto sabu mo yaadi setti timmude no fewi omo yaadi ko wayno Ismaila Ould Cheikh Ahmed on ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi omo yaadi e madame Mintou Hamdi Wula Moknas ko jagorɗo kalfinaɗo ko fati e commerce e gueɗe tourisme en omo yaadi kadi e biyeteɗo Isilkou omo yaadi e biyeteɗo Mohamed Ahmed Ould Mohamed Lamine on ko directeur cabinet makko e wondude Isilkou Ould Cheikh ela weeli on ko chef d'état-major keriɗo hoorejo leydi ndi omo yaadi kadi e Baba Sidi Ahmed ko consul général joɗiniɗo leydi Mauritanie to Guinée Bissau omo yaadi e Selma Mintou Teguedi on ko chargé de mission à la présidence wondude Mohamed Ould Ibrahim ko chargé de mission à la présidence wondude e Habib Ould Hemmed on ko chargé de mission à la présidence e wondude e Hassan Ould Ahmed on ko directeur général protocole d'état ko ɓeɗo jaadi e makko kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoolejo leydi ndi ko ɓeɗo ɗoftimo to Guinée Bissau notoyade bismango nando makko sehil makko hono Umaru Sissoko Mbalo ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen e wiide jayde wiitede Meyadina ɓe kolliri tigui wonde e oɗo saaha joni Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi woni tigui koye keɓugal muɗum yidde kay yettuyade to dowlaci tentudi Amérique hono no wanno hitande rawane ni yatnawa tamato non ko tawtoriyede batum taw ko batu wiitengo assemblée générale fedde gota ngu windere wiitende Nations Unies ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fedde hujjukintoɓe jangguinoɓe école aji privé ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe woni sitting mabɓe ñalawma alarba hanki on no gasa tati lewru silto yeeso galle hoorejo leydi ndi to Nouakchott mujibu noon moɓodiral ngal ko yidde namdade laamu ngu kay yo addu ballal fodannoɓe biyetengal aide des fonds spécial de solidarité sociale et de lutte contre Covid-19 kamɓe jangguinoɓe école aji e joom école aji privé ɓe kala ɓe tuumi tigui oɗo saaha joni ko jagorɗo kalfinaɗo jangde nana jooɗi kay e milliard e feccere taw ko haaliss guyam e limore hinde nde laamu ngu fodannoɓe ha joni yettaki e juuɗe mabɓe Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ñande nogas joyiya lewru mars e saaha tigui wuli ko fati refi coronavirus kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani o namdinoma ko wiyete plan de relance économique taw kadi ko fonds spécial de solidarité et de lutte contre Covid-19 e ngan sango noon ɓe namdinoma ndendino koppereje kene guime ha 43,3 milliards taw ko haaliss guya e limore hinde nden kamɓe noon hay ha oɗo saaha joni hay fistin goto ala koɓe keeɓi hen kamɓe jangguinoɓe école aji privé e joom école aji privé ɗi kala ɓe kolori tigui oɗo saaha joni ɓe tampino fewi saabu ɓe joɗima lebbi kewɗi ɓe gollaki ɓe keɓani kadi oɗo saaha joni wawde yobde loi suji mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen
ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o bismima alarba hanki o to palais présidentiel hono général de division Marc Gondouit basgoni ko commandant dadiɓe leydi France ɓe tawteɓe nder leydi Mali ɓe hinde barkhan noon jonde on gonɗo e oɗo saaha joni jillu mum e nder leydi Mauritanie ɓe jewtidi noon ko fati kay e gonka Sahel e oɗo saaha joni ɓe jewtidi kadi toɓɓe kewɗe nde ɓe ndendi e oɗo saaha joni goƴa ha joni en tawtora jonde nde noon kamɓe en tawtora nden jonde Ahmed Aboul Mohamed Lamine on ko directeur cabinet hoorejo leydi wondude amiral Issil Koum Wul Cheikh El Weli on ko chef d'état major particulier président de la république wondude général de brigade Ahmed Ben Aouf on ko commandant 3e bureau de l'état major mo leydi Mauritanie wondude son excellence Robert Moulier on ko ambassadeur joɗiniɗo leydi France e nder Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen landa sababu ne tawe e yilayru mawnu no fewi e oɗo saaha joni tawe tigi e oɗo saaha yirinde mawde no fewi yirinde mawde noon ñalawma hanki on hollirama tigi yimɓe hewɓe guila e militant ji ha e jaggue landa ka yimɓe hewɓe no fewi kolliri tigi hanki e nder communiqué wonde jalti ha laaɓi e kana landa hollirama noon fodde kene qime ha 60 neɗɗo ko holliri yalti ñalawma hanki o e landa witte kam eswabamɓe kollirino addini ɓe yaltude e landa he ko wasde yitade koye mabɓe e kadi ene musiɓe no gardigo landa ka woni tigui direction ardiɓe landa ka e oɗo saaha joni no ɗo wirta landa ka saabu tigui ɓe kolliri ɓen ko autorité ruji woni tigui ko miijoji mumen tan e ko jiiɗi ɗum woni ko ɓenninte e landa ka kamɓe noon ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓe kolliri kadi ɓe jatani hen ko ɗum saabi noon haaɓe mbawi woppude ka landa ɓe jalti hen ha laaɓi landa sabab noon ko landa bassiste nationaliste arabeɓe ko sosa noon ko guila 2004 ko yimɓe Houna Wul Haydara tafno kam e gan sanga noon ɓe jokkodirno tigui koye leydi Irak ko biyeteɗo Abdel Saleh Wul Horma kañum ardi landa ka guila 2013 faade oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi ndi ɓe yini tigui ɓe kolori e oɗo saaha joni wonde hitande hikka nde manditare leydi Mauritanie tijjande ñande nogas jeetati lewru novembre waɗete ko nder Nouakchott lamorgo leydi ndi ko ndeɗo manditare noon wattata duuɓi 60 ko leydi ndi heeɓi jeytari muɗum commission ɓe kolliri kadi wonde commission tawa ko jagol woni commission woni tigui commission ministériel fuɗɗima tafede e oɗo saaha joni gam heblanade ko fati cérémonie ɗaminiɗo tijjaɗo nogas jeetati lewru novembre tawa kadi ko nder Nouakchott ɗum waɗete Nouakchott noon wayri tigui wadde mawni ɗum ko guila 2015 e gana sanga noon ko nden tigui ɗum watti dirtinede e kala saaha nawe e nder région ngaji en 2015 gadnol cérémonie gadno dirtinede tigui Nouadhibou heeɓi no waɗanede en 2015 rewi hen ko Atar en 2016 kay haydi waɗa 2017 nema waɗa 2018 hitande rawane 2019 koto ak juge ha joni ko kabaruji men e ɗemgal Pulaar so numima to leydi Mauritanie kato leydi Sénégal paaɗen gam yidde jokkude golle kay gam yidde jokkude e gasnude golle juma mawka ka tiwa won hono khalifa général mo Tijani biteɗo Serigne Bokar Sy Mansour o waɗino erango kala ko Allah wawni jullo kala mo Allah tangani ceyɗade joguiɗo coppere sen addata ballal mum no wawi fodde foof gam yidde jokkidde kana jamande konngol makko yaltinde timmata mintaji seeɗa walla nde timmata waktuji seeɗa hollirama tigui tawa milliard uji kewɗi ndendinama milliard uji taw ko en France CFA ede erango ngo noon yetti tigui e no furu khalifa général mo Mourida hono Serigne Mountaga Mbacké on ƴetti enveloppe tekkuɗo no fewi o ƴetti délégation timmuɗo gardugol joguiɗo konngol makko woni porte parole makko hono porte parole makko noon ko on tigui hono biteɗo Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Kader ko on ƴetti kañum wondude sete timmude ɓe nelli ɗum to Tivaouane yo ya yettunoya ballal makko nde ballal ngal yetti to noon uddita tawa ko enveloppe woni hen ko 100 millions woni 100 millions francs CFA ko ballal Serigne Mountaga Mbacké khalifa général mo Mouride ko ballal mum faade e jokkitgol juma mawka ka Tivaouane
ha joni kabruji men e demgal pular boña biteɗo BHS woni banque de l'habitat de Sénégal ko boñ non e oɗo saha joni tawate ka e caɗele mawɗe no fewi caggal kayinde boño taw ko boño tawateɗo nder leydi Sénégal ɓe kolori tigui wonde boño waɗama pirate noon fodde temedde 5 e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo neɗɗo joguinoɓe carte uji taw ko carte guichet automatique carte uji men mbaɗama pirate waɗɓe piratage ɓe noon ɓe kolori tigui ɓe mbawi wadde fodde temedere 17 opération eɓe tiro koppereje ɗe ɓe tiri noon ene qime ha mbadi guyka ene timme ene qime ha 20 millions 765 mille woni to million ngaji nogas ne fayi 765 mille francs CFA woni tigui 21 millions mankuɗo seeɗa ɗum tigui woni ko tira e compte uji yimɓe e mbadi guyka tawa kadi ko super criminel ɓe kolliri noon ko caggal noon ko goto e clieneɓe boño nde arno kayi teskade sirro fuɗɗi saktade ko saha kay goto e clieneɓe boño caggal nde ari kay tirade koppereje mum nde o ko nde taw ko guichet automatique noon kala ñalawma ne jogui tan montant mo neɗɗo wawata tirade nde ɓuuri o montant machine o heewi ko salade ne duma message caggo noon kanko noon caggal nde o ari subaka omo yiiɗi tirade koppereje ɗon tigui machine o hollirimo wonde o tirima ñalawma hande o ko tiri ko wawa tirade goɗɗum kanko noon ko taw ko ñande hen goni ko ngol woni gadnol makko e on ñalawma yidde tirade koppereje caggal nde lesgoji mbaɗa noon tawa tigui wonde wol tiriɗo e compte makko tawa kadi on tawate koto Douala lamorgo leydi Cameroun oɗon boñ noon tawa ko BHS woni tigui banque de l'habitat du Sénégal ko tawateɗo to wite avenue tawateɗo to wite rond point jette domo Sicap e to avenue Léopold Sédar Senghor ko ɗon tigui o tawate oɗo saha joni noon parquet mo leydi Sénégal udditi hen losgoji jaƴƴi no fewi ɓe mbaɗi kadi porté plainte contre X e oɗo saha joni noon teska tigui ko wiyete criminalité ene tampini yimɓe no fewi e nder yoga e leyɗele meɗen ha joni kabruji men e demgal pulaar to leydi Sénégal to Almadi ko ceernajo goto teɓa toon kanko e gollidiɗe makko ɓe nanguira noon ko trafic de drogue Serigne Khadima Mbacké ko ɓi ceernajo mawɗo no fewi nanaɗo te kormaɗo ko kanko tigui teɓa kanko e gollidiɗe makko ɓe teɓira noon ko wadde trafic de drogue kanko gollidiɗe makko noon wiyete ko Maurice Pascal Lo nde ɓe teɓa noon ɓe dartude noon ko wadde trafic de drogue hakkude legal biyetegal Sicap Liberté 2 ko kamɓe kadi carwata ha to leeɗe ko wayno Sicap ko wayno Ouakam ko wayno Ngor e Almadi kala nde police teeɓimo noon tawiti kanko Serigne Khadima Mbacké nde série police o teeɓimo noon ɓe naati nder werla makko to makko ɓe tawi toon tigui omo wondi toon kadi e drogue e oɗo saha joni noon ɓe teɓama kanko e gollidi makko ɓe tawi juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Rufisque noon to sangal kam e nder commune mo Rufisque ko tana musto waɗi toon ko camion goto noon kañum feri toon cukalel tokosel dewel jaarewele duuɓi 12 ko ɗon e ɗon guel wasi fittade makkel accident o noon waɗi ko sara station des péages woni tigui to autoji PST ko ɗon accident o waɗi sahangal accident o waɗi noon taw kadi waɗɗani to wiyete noflayi ko ɗon tigui woni to accident o waɗi sukaɓe legal ngal noon jaltidi e mette no fewi ɓe mbawi duppude camion ha wonti lalagal chauffeur o noon dandi ɗum ko dogde kay wawde moltoyade to gendarmerie ko ɗum dandi chauffeur o ha joni kabruji men e demgal pulaar Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo cellal AD mo leydi Sénégal e gollidi makko ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogas e nayyi ɓe noddi fodde ujunere capanɗe joyo e neɗɗo tumanoɓe ko wonduɓe coronavirus kolkisama e nder holkiso he noon tawama tigui hen nogas e goho ko tumam fiɗaɓe tigui ɗum noon ene qime ha 1,99% e nder ɓen nogas e goho hen jeetato ko contact CV woni tigui jokkodirnoɓe wonduɓe rafio sappo e ɗiɗo heddiɓeɓe koko wiyete cas communautaire ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe hen temedere neɗɗo kolkisama celli paati galleji mumen kono kadi neɗɗo goto hawri ladiam nogas e nayo heddiɓe ne tampino fewi ma ballete to banggue fofago tukki ko leydi Sénégal heeɓi coronavirus fade oɗo saaha joni ɓe jettima 14 temedde jeetere sappo e jeegom neɗɗo winditiɓe doggol corona hen 11 ujunere temedde jeetere sappo e jeetato kepti cellal mumen hano hannirta ni temettati yimɓe nayo kawri e ladial e oɗo saaha joni ko ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegom e capanɗe jeenayo e yimɓe tato keddi e juuɗe safroɓe
ha joni kabruji men e demgal pular seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Gambie paaden e nder maaje kadde to leydi Gambie ko chinois kañumen tigi jingi toon Sénégal naajo goto gawowo biyeteɗo Serigne biyeteɗo gawowo biyeteɗo Maguette Mbaye ne yaade duuɓi 56 o ko gawowo noon tawa kadi ko mburnajo ko noon caggal nde o waddi dugde chinois goto e nder maaje kadde leydi Gambie ko ɗon tigi chinois ɗi jingimo ɓe duppe makko essence ɓe koste makko kuɗol almeta o sumi hen cumande musɗo no feewi o mayani kono mo tampi no feewi oɗo saaha joni o waɗama évacué guila altine ɓennuɗo omo tawe tigi e nder hôpital mo Banjul nde enquête gadano noon fuɗɗima holliti tigi wonde kanko Maguette Mbaye wona e nder leydi Gambie o jooɗi o muri tigi ko leydi Sénégal o arno ko awdem caggal noon nde luural ari hakkude makko e chinois ko ɗon tigi ɓe jinguimo e oɗo saaha joni noon consulat général mo leydi Sénégal tawateɗo to leydi to Banjul no darino doole mum ponno hollirama tigi ɓoyatama équipage makko kala ma niltirem to leydi Sénégal ha joni kabaruji men e demgal pular senum ha joni kabaruji men e demgal pular senumima to leydi Gambie ko so leydi Sénégal senum leydi Gambie ko to leydi Mali paaden to gila alarba hanki noon nogas e tati lewru silto Goodluck Jonathan hoorejo leydi gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria e oɗo saaha joni ko kañum woni médiateur CEDEAO hakkude mum e leydi Mali jillu makko noon mo tawe jillu makko nder Bamako jillu ngu noon ko balle ɗiɗi woni 48 heures ko ñalawma hande o fonno hodde ha laaɓa kono noon kanko Goodluck Jonathan caggal kayde o joddino e ɓeɗon yimɓe taw ko CNSP ardiɓe leydi ndi e oɗo saaha holliri tigui o wawi tijjade ha ñalawma janggo o beele mo tawtore investisseur oɗo biteɗo bandawo cuɓaɗo e oɗo saaha joni yo ardo tawa kadi ko leydi ndi e mbadi transition hollirinomo fada tigui ha cérémonie investisseur on nde o wawa yaade e oɗo saaha joni noon guila kay bandawo tawa kadi ko militaire jaaɗo altraite gonnoɗo kadi ministre de la défense mo leydi ndi guila suba kay tawa kadi cukko makko ko cukko makko ko colonel Assimi Goïta oɗo saaha joni gardiɗo leydi ndi kañum wonita cukko makko guila oɗo saaha foof noon hakkillaji yimɓe kala miji kay ko yataw CEDEAO ne jogori ittude embargo ko beele ne jogori kay jabde miijo ko oɗon biteɗo bandawo suba kono kay ɓaade Goodluck Jonathan ponnoɗo hodde ñalawma hande o ɓaade kay ko CEDEAO ne limo o felliti joɗade fadde kay ha investisseur bandawo firti tigui ko CEDEAO ene yaadi tigui e gon sumgo noon e oɗo saaha joni yimɓe heɓɓe namdo kadi beele embargo ma itte ha laaɓa ɓaade kay CEDEAO jaaɓi bandawo kono ala jaɓola ko ala saabu CEDEAO holliri tigui ɓe paadi ko hoorejo jagorde suɓen hoorejo jagorde noon ko bandawo ɗaminiɗo joɗade janggo ko kañuma suɓoto hoorejo jagorde mum ɗum noon ko aljuma janggo fayi aset andete gonɗo hoorejo jagorde leydi ndi CEDEAO noon holliri yiiɗa militaire yiiɗa gonnoɗo militaire ɓe jiiɗi ko civil tigui yo taw ko civil mo meeɗa wonde militaire ko kañuma ardoto ko fate hoore jagorde leydi ndi ɗum noon ñalawma aljuma janggo fayi aset ma en gandu hol ɗaminiɗo suɓede kay waɗede hoore jagorde leydi ndi CEDEAO kadi siftiniɓe yoɓe gandu wonde cukko hoorejo leydi ndi wawata transition wawata lomtade hoorejo transition ɗum noon kay ko yidde andinde oɗon biteɗo colonel Assimi Goïta e oɗo saaha joni yo andu wonde mo cukko hoorejo leydi ndi addantamo wadde ko wela kala e nder leydi he ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Mali dadiɓe tato malinaɓe tawa kadi ko jeeyaɓe fedde G5 Sahel ɓe mbasi fittali mabɓe to diyoñande ɓe mbasi pittali mabɓe alarba hanki o e jango wat boni ɓe mbanno e mabɓe to wiyete ɓulli kesi noon e tawe tigui e nder hakkude leydi Mali woni o centre du Mali ko sanga 14h45 woni tigui tawa tusbar sanga tusbar ko ɗon tigui ɓe pelɓodiri e pelle ceɓɓitiɗi ɓe mbaddi garmi gara hakkude mabɓe ha koninkoɓe tato mbasi hen pittali men koninkoɓe nayo woɗɓe mbarmi hen e wiide communiqué taw ko communiqué ministère de la défense et des anciens combattants kañuma ɓayini communiqué o ɓe nder communiqué o kadi ɓe kolori kamɓe dadiɓe ɓe mbawi barminde fodde 15 e go yimɓe seɓɓitiɓe hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen fedde wiyetede collectif pour la libération des personnalités arbitrairement détenues woni tigui fedde namdotode dendagal nangaɓe taw ko nangaɓe amɗe e beelaɗe gañalde ne ndumba taw kadi ko dadiɓe ɓe CNSP derguiti laamu Ibrahima Boubacar Keita nanguine ndumba to katine goppitte ko ɓuuri yawde e yaccade ko wayno Boubou Cissé gonnoɗo hoore jagorde leydi ɗi ko wayno Moussa Timbene gonnoɗo
hoore suudu sabeji leydi ndi wondude ele o gradé woni tigi datiɓe mawɓe martabtoɗo kañum fof nana nangani ndumba tigi to kati gila ɓe nanga faade oɗo saaha joni wona galleji mabɓe wona ɓesguji mabɓe wona avocat hay goto fawaki e mabɓe guite mum kamɓe noon laamu CNSP koko haɗi tigi hay goto yideɓe nden fedde noon tafande e oɗo saaha joni nde waɗi erago noon nde ɓe goppitte ko ɓuuri yawde e yaccade saabu kay ɓe kolliri e nder tumnorgal leydi Mali ne jogui article 10 woni article sappo ngal article noon wi ngal article 10 noon ngal hollirtigi ko hay goto fotani nangede dumbe e nder kaso so wona tawa kay ko yamirore magistrat tumnorgal leydi Mali kadi bindo tumnorgal leydi Mali bindogal ñande nogas e joyi lewru février hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi e nder article sappo maggal kadi ene wi nul ne peut être détenu pendant une durée supérieure à 48 heures que par décision motivée d'un magistrat de l'ordre judiciaire e ɓe jogui kadi kuulal battowal jeegom ngal ne wi ko tout individu a droit à la liberté à la sécurité de sa personne. Nul ne peut être privé de sa liberté sauf pour des motifs et dans les conditions préalablement déterminées par la loi. En particulier, nul ne peut être arrêté ou détenu arbitrairement. Ha joni kabaruji men demgal pulaar to leydi Mali keddoɗen ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate celal ademo leydi Mali e holliri tigui e nder communiqué makko mo tongode temedde e joyi ko ñalawma hanki kiide hanki o waɗi on communiqué o holliri noon ñalawma hanki o e nder temedde capanɗe jeeɗiɗi e tato neɗɗo holkisanoɓe ko hen yimɓe nayo tawani gondi e rafi coronavirus nayo kala noon ko nder Bamako lamorgo leydi ndi ko toon tigui tawa o holliri kadi ɗiɗo kepti calal mumen hano hanniti ñalawma hanki o neɗɗo goto kadi hawrela dial tugui ko rafi coronavirus naati leydi Mali faade oɗo saaha joni eɓe jaara ujunnaje 334 neɗɗo winditiɓe doggol hen capanɗe jeetato kawri e ladial ujunnaje 2.387 kepti calal mumen e oɗo saaha kadi leydi Mali ne jogui temedde capanɗe jeetato neɗɗo tumaɓe ya taw piɗaka coronavirus nana joña e mbadi quarantaine ene paadi holkisu men koto leydi Côte d'Ivoire paaden to leydi Côte d'Ivoire justice mo leydi ndi woppiti yimɓe hewɓe taw ko yimɓe Guillaume Soro nanganoɓe kay taw goppita ko sous condition ɓe nangano noon ko gila mayde lewru décembre kamɓe nanganoɓe taw ko ɓattiɓe Guillaume Soro koɓe sappo e jeenayo neɗɗo ɓe gonno hen jeerayo goppitama sous condition ko jamma hanki o ɓe goppita kamɓe kala no jeenayo goppitaɓe noon hen tato ko député ji e nder député ji he kadi e nder dumbiɓe dumbaɓe kadi ɓe cuwa woppitede ene tawi hen député ji ɗiɗi e nder sappo heddiɓe ko wayno Guillaume Soro e hoore mum ko ɗaminnoɗo nanguede nanguidede mabɓe Guillaume Soro noon e tini tigui alhaali o nde lana makko fayi kay fandi wiyayde e weeyo leydi Côte d'Ivoire ko ɗon tigui o nani kabaru o wilana pilote makko yo waɗa demi tour yo ruttom juriyo leydi gondi guila nden noon faade oɗo saaha joni yimɓe makko ko nanganoɓe ko ñalawma hanki o ɓe goppita e mbadi ko ñalawma hanki o noon ɓe goppita e mbadi liberté sous condition koto leydi Nigéria cakkitoɗen alarba hanki o ko tana moussa waɗi e nder leydi Nigéria ko camion citerne dimdanoɗo carburant woni essence doganoɗo dogdu mum fonno dole mum ponno e dow autoroute nde o ari noon ha tolno to wiyete autoroute to wiyete Lokoja ko lamorgo état biteɗo Goji nde o ari ha ɗon ko ɗon tigui o waɗi accident o yani ha waɗi tallo mbirmbirum ko ɗon tigui so tan o fetti rupiti cumu yimɓe nogas e tato mbasi hen pittali men hay ɗum ne ko bilan provisoire saabu kadi ne waɗi gañeɓe ne huula tigui guila bilan o ɓennude ɓeydade siftinde on noon e hitande 2018 accident mbaɗo ni waɗino e ngar sango capanɗe nayyo e joyi neɗɗo wasno hen pittali men fodde temedere neɗɗo kene ɓuura temedere neɗɗo barmino hen barmande musɗo no fewi musɗum noon wanno ko nder état biteɗo état mo Béni tawteɗo e nder leydi Nigéria musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Radi Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on. Bluetooth mode.